bisimillahi rahmani rahim. Mbiɗen Cheikh Alhaji Oumar Fouti nden ɓiɗɗo deddama o ƴeewi ɗum o futini ɗum gite e colli gite mum he o andi jinne kanɗinɗo ɗum o hono wiyete o noddi jinne o nootimo o wi jinne o aɗa andi Mouhammad wi rasulullahi jibinaɗo Makka nana leeli Madina o wi aɗa andi Cheikh Tidiane o jibinaɗo Algérie nana leeli mana ha joni Fas o wi aɗa andi Mouhamadoul Ghali o jibinaɗo leydi Maghrib gonnoɗo Makka joni aɗan ɗacci ɗum Madina o wi jinne o mi ñagori mama saabu ɓe jalta e neɗɗo o mana jaaha so wona ɗum mi waɗay maɗa ko jinneji ina mbaɗay maɗa cimtol ani ɓiɓɓe ma e tani en ha yawmal qiyamati jinne o wi mi yalti mi yeehi ɗum nene mi wonta artu holi jinne o Cheikh Oumar Fouti laawol gotol omo yaha e nder Fouta e nder nokku laawɗo wiyete saare sukki woɗɗani ɗum no feewi dunel teelele ina dande maayo omo yaha jamma kanko tan gooto ha o wirti ɗon seyɗani juuta ha dow raɓɓiɗa ha leydi ina wiyana naññamo o heeli loocol dibribi o fii ɗum e hakkude keeji e hoore jinne o dogi luuki yalti Fouta ndeke ko on jinne yeehi ha baytal muqaddas ke hanɗini ɓi lamɗo o wonino hoore fo nde mi haalanino on e ko ɓenni ko e jinne gonnoɗo ɗon ina wiye Gembi on wonno président jinneji omo kalwa ɗum beele ina yaada e makko jihaadi wi wawa yaade mawni wadde mum ɓiyiko wonde jinne gonɗo hoore fo nde o wiyete ko Gembi kan woni no président de la république jinneji e ngan sanga jinneji Fouta haalanimi ɗum ko ceerno Amadou Bocar Alpha rahmatullahi aleyhi to hoore fo nde wi haalani ɗum ko bamum ceerno Bocar Alpha mo hoore fo nde wi haalani ɗum ko bamum biyeteɗo Alpha Amar Seydiyere Bousso goto e adiɓe janngude duɗal pirsaña cour goto emo premiére mana bato Fouta waɗa galle mum wo amma jinne mana kanɗinoɗo ɓi lamɗo o on wonno premiére ministre jinneji gam Fouta ga on rewno e jinne biyeteɗo Gembi o konnoɗo hakkude hoore fonde e Diaba Dekle ha joni nokku o ina heddi ɗon anduɓe nokku o ina gandi nokku o wiyete kaƴel Gembi on jinne ne kanɗinoɗo ɓi lamɗo o yalti selli haalanimi inde makko no wiyete ko ceerno Hamidou Alpha Moussa Sy to Fanayi wi haalani ɗum ko ceerno Hamme Baba Talla to Cilon on ne wi haalani ɗum ko Sarif Mouhamadoul Mouhtar to Haay Sarif Mouhamadoul Mouhtar to Haay wi ko nelaɗo Allah haalani ɗum no jinne o wiyete o wi jinne o wiyete ko o wonnoon no ko waddete hen o noddire noon o nooto kono inde nde o wiyete ko o Cheikh Oumar wimo ya o wimi nootimama woodi ko waddi hen no foti haaldirde makko ɗum noon wattake ɗiɗo bandaji noon ceerno winomi eɗen jawta Cheikh Alhaji Oumar Fouti jiyaɗo Allah goɗɗon wiya Abbas ko sariftanum annabi sallallahu alaihi wasallam ko denɗo Qur'ana mana bagaɗa birabbinas ko joom lijja fini subaka tan ɓoora wayno kangaɗo ɓe mbi one emin jiiɗi cabranamin ɗum o emi jaaɓi o one yo ara one ari Cheikh Oumar ma nene nanggui ndiyam salligi wufƴi hen sulmi hen looti hen koyɗe mum itti ndiyam ɗam totti mana sarif o wi o yara hen o yari o wi o sulmi bisimillahi dursiti bagaɗa birabbinas ɗum o wadda ɗum ko baytal muqaddas gueɗel tataɓel ko wadda baytal muqaddas ɓe mbi eɓe ƴewndomo ha joni ɓe gaynani ɓe pini subaka aljuma nangue fuɗɗima saftade ha sari ɓe noddini zawal jama ka heldi abbere tawi koɓe haalduɓe ɓe neli nelaɗo galle jatigue makko ɓe mbi yo ar o noto jama mana laamu ngu ina faɗi mum toon ɓe juula juma o nani noddinan ndu o wi jatigue makko a nani noddinan ngu o yaha oɗo noddinowo wona Allah noddata ko Oumar noddata o holi Oumar o wi min ɓooya nelaɗo ari wimo ar noto o yetti nangue ina safti tan seeɗa ina fuɗi tan mana ina saftina ranmi ɓe mbimo o Cheikh Oumar o nam ɓe mbi min jiiɗi koye yamirode laamu ngu julnami ina hannde tisubaɗo aljuma min barkinoro ma eɓe juwamo o wi bisimillahi o dari o wi Allahu akbar mana ha joni Allahu akbar ha timi laabi tati o hocci hoore bagara eɓe jooɗi o addi mana ha joni ha suratu kafi hijibaji capan tati mana ha joni o jooɗe leydi o ummi o wi Allahu akbar eɓe ƴeewamo o ƴetti hoore Mariama haw addi e birabinnas
tawi tisubar ɓenni takkusan yoni o gayni capani jeegom hijum oymo ala noon mo salik fof yo rutumani en hebloyo waɗimo jabde notade ko ina dagui e lawol ahmadou ibnu hambal so nangue fuɗi ha woni mana ciɓe sappo e ɗiɗi gawal ngal ciɓe sappo e ɗiɗi ina dagui noddinde zawal e lawol ahmadou ibnu hambal ɗum waɗimo notade ɗeɗo gueɗe nayyi Cheikh Oumar waddama ɗum baytal mo qaddasi leydi joni mbiyetedi Suuriya walla sa jolama mbiya leydi Filastin mana Cheikh Oumar o naati toon école annabi Dawouda jannguɗo hen lebbi jeegom mbo so yalti ko annabi wonata o sabri toon kangaɗo ɓi lamɗo o sabri toon mana ha joni ɓornoɗo ɓuurani ha laaɓi tanum annabi o julniɓe toon jama e ɗiɗo henno kawisaji ɓisso ono juuti ko deftere jogui min windade mi haalata mi nani kalanmi koye deftere ko kalanmi on ko kala hen ko namnoni pawnmi on koye bindi soko Allah jaaɓi jeddi ngala hen hoddiro Allah e nelaɗo mum lamɗo o wima ko jiɗɗa e ujunnaje sappo lamɗo o wimata ka kangaɗo ko mbaɗɗa ɗo ko ɓuuri million ngaji sappo e ujunnaje sappo jinmi ɗum ceernam namninomi lamɗo tottimo ujunnaje sappo o yante lawol o arti ha o yetti Madinatu Munawwara o tawi mana ene Cheikh Mamadou Ghali mana ha joni fati Makka o abbi ɗum Makka o tawi mana ina tekki kala mum ina tuggi hen e ɓuɓri Kaaba o tawi Mamadou Ghali ene jooɗi o jooɗe yeeso mum o wi wallahi baba mi tawi ko dokkuɗami ko hay hunde hono muɗum ala Mamadou Ghali wi hon ɗum o wi salatul fatih Mamadou Ghali ummi ha fote makko darni wimo Cheikh Oumar min kay cikkanomi somi tottima jawahiral mani mi haalanima ko woni hen a jogaki sikke salatul fatih o ya joni mi jogaki sikke kono mi addi ko mbiɗoɗa o yettini ujunnaje sappo ɗe Mamadou Ghali wi momi jaɓata ujunnaje sappo ɗe mbaɗirnomi ɗum ko beele aɗa ronka sottade jooɗoɗa beele ma en gondu kono mi jaɓata o wi wallahi ma jaɓa o wi ɗum noon feccene hakkude Cheikh Oumar wi ɗum noon min feccata o wi feccu Cheikh Oumar itti ujunnaje tati o wi ɗum ɗo ko gueɗal nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam Mamadou Ghali wi aha o askini Mouhamadoul Ghali baba e baba ha yetti nelaɗo Allah o winda an wonani ɗo nelaɗo Allah Mamadou Ghali jaggi o itti ujunnaje tati o wi ɗeɗo ujunnaje tati o yaa o wi ko gueɗal Cheikh Tidiane Sarif o yaha o wi ko an gandirmi Cheikh Tidiane sinno wona an mi yiyata Cheikh Tidiane nda tottanami Cheikh Tidiane o totti Mouhamadoul Ghali woni jeegom o itti ujunnaje tati o wi Mouhamadoul Ghali ɗeɗo ujunnaje tati ko gueɗal ma gueɗal ceerno e almudum Mamadou Ghali jaggi heddi o wi ujunnaje jeenayyi heddi ujunere wotere o wi ndeɗo mi ñaaguimama saabi Allah min dawri nde alarba Mamadou Ghali wi Oumar Foutanke koye funti kam jaggi duwanimo woni ummitagol Cheikh Alaji Oumar Fouti mana ha joni Makkatal Mukarrama jaggi lawol arde nelaɗo Allah arde Allah arde Cheikh Tidiane arde Mouhamadoul Ghali wettiti Ousmane Dam Fodio o yettiti mana ha joni omo arti mana e galle makko o wonti leydi Nigéria ɗum ko qissa mum banggue duuɓi jeeɗiɗi omo yañanaɓe mana ene ha joni diine l'islam o wadda ɗon mana ha joni gueɗe kewɗe saaha goto ɓe dawi nokku ina wiye Kalwet mana kanko ha joni e mana ene Mouhamadou Bello ndiyen ɓe dawi ndiyam gasi ñamde gasi Mamadou Bello wi Cheikh Oumar aha konu Allah ngu ndiyam ala yimɓe daabeje nani maayo ɗom ka kala hen ko maayi ko ande fi ñawte yawmal qiyamati Cheikh Alaji Oumar Fouti o wonɗo weedu wonno e ladde ɓe mbi aha ɓe kelanimo ɗodde mana en ha joni o jogui ɗodde nde o waɗi junggo wutte hoore o dicci hofru ñamru o wuccidi funnague o yalta konu ngu omo jangga ismullahi ladamul kabir Allah mana ina hersa noddirede nden inde mana ha joni wasa jabade ndiyam ina taromo ndiyam ina wamamo ha ndiyam tarimo ha waɗi wendu yimɓe jaari looti daabeje jaari looti kuduci ƴooga ndiyam ina wama ha taari ɓe ha mawni Mouhamadou Bello ari ha jaggi mana e wala makko wimo Cheikh Oumar yimɓeɓe daabeje kala ko yooli ɗo ko an ñawdete yawmal qiyamati oye Mouhamadou Bello woyami sumi woyami jangama joni joni addu ndiyam joni joni kadi so won jooliɗo kadi ko an ñawdete torode ina ñumbo ndiyam ina taromo torode ina ñumbo ndiyam ina taromo o nafani Nigéria aha kay o nafi Nigéria o nafi konungu o nafi pucci o nafi gueloɗi o nafi bamɗi o nafi ñuuƴi o nafi daabeje o nafi ko mayanno ɗom ka e ladde e colli ɗum waɗi somi wi Cheikh Oumar ko nafoore mere yo yimɓeɓe mballam ñimnude konngol ngol ko min Allah yaltini konngol ngol e hunko mum mbimomi nafoore mere Alhaji Seydou Nourou wimi ɗaccir noon konngol ngol ina jaadi ko min wimo nafoore mere ha ko heewi nani nangi hen Cheikh Alaji Oumar Fouti mana Mouhamadou Bello wimon hokkima ɗiɗo mana ɓiɓɓe ɓe jibinmi ba makko wino wat feere ƴiƴam men jillodira ɗum nane banda ɓennuɗo o hokkimo ɓiɓɓe ɗiɗo rewɓe mana jiiduɓe yumma e baba Cheikh Oumar noddi Amadou mawnum ummi halwara tawimo ɗon Amadou o wi Amadou mi hokkama ɗiɗo jiiduɓe yumma e baba Amadou wimo yo cukoyel mawɗo nawa mana mawɗo Amadou nayi mawɗo o on jibin Tidiane Amadou so mana Cheikh Oumar resi mana ha joni suka o on wiyete Rahmatullahi on jibin Nour jibin Alhaji Seydou Nour Cheikh Alaji Oumar Fouti mo gonduɗen ɗo hecciyanke ko demdemɓe
lasli mumen ko jama alwal pay hoji liwre to bange undu gummi toon pay mana fummi haara dembuɓe gummi toon ina jaara sesene pay makka ha Ousmane jibinoya Sokoto mana ha joni Cheikh Oumar arti mana ha joni naati Fouta ha gayni ummiti toon mana ene fuɗɗoyi jihadi nden fuɗɗima jihadi mana jihadi makko ina heewi e jihadi makko ina wayno woni ko Mali noon tawde hankkadi haade men gaynude banda o ma en kaal hunde seeɗa mana ha joni e leydi Mali leydi ndi tubakoɓe mbiyanno adan Soudan France Mali andama e nder aduna he gila duuɓi ujunnaje 3 e duuɓi 105 ko adi jibinede Isa sa jokkodiri ɗum ha ñalawma men hande o ko Mali feeñi aduna anda wonata ko duuɓi mana ha joni ujunnaje 5 mana e duuɓi 80 mana ha joni e duuɓi 6 hitande mana hikka de Mali feeñi gila nden Mali l'islam naati ɗum gila law sabu wuro ina e Mali ina wiye mana ha joni jenne wuro ngo darna ko gila fergo nelaɗo Allah ina yaara mana ha joni e 400 duuɓi 400 e duuɓi 25 gila nden ɗum noon ina wayno duuɓi 900 hikka tawi jenne dañi jama walla dañi juma julɓe naati hen eɓe jogui wuro wiyetengo ganduɗa mana ha joni Tumbuktu mana Tumbuktu gila nde waɗa wiyama mana ha joni gila fergo ina yaara mana e duuɓi 100 ha joni mana e duuɓi 6 ɗum noon ndeke noon en gandi Mali ko leydi kindi to banggue diine kindi to banggue Afrique leydi lasliyankori feeñi toon anduɓe hewɓe biyeteɗo Amadou Baba Ba gando kalduɗo e lamɗo Maroko ha liɓi ɗum walli fi Sarhu Khalil walli fi Dibas harmini simmi gila duuɓi 110 ko adi jibinede Cheikh Tidiane lasli makko ko gamaji e leeraɓe ko mana ha joni ko Fouta Toro département Podor biyeteɗo ceerno Ousmane mawɗo jibinɗo Ba Lobbo en e Amadou en lasli muɗum ko gamaji e leeraɓe ko pullo Fouta Toro département Podor sey ko Alaji Umarul Fouti gannuɗo windere nde fof ha laaɓi mana ha joni jibina ko halwar ko Fouta Toro ko département mana Podor Alhaji Malik Sy Ibnu Ousmane mana jeeya ko Suyuma ko Fouta Toro département Podor mana Sirim Bamba nanaɗo windere nde fof ha laaɓi jeeya ko Edi Tulde Gali mana ha joni ko Fouta Toro ko département Podor Alhaji Abdoulaye Niass bamum mana Khalifa Niass e Cheikh al Islam Ibrahima ɓeɗo oɗo jeeya mana koto wiyete ñanga ko Fouta Toro département Podor ndeke noon koɓe kaɓanno ko wona haare ala ko yañude diine l'islam Fouta Toro e Fouta Masina e Fouta Mali e Fouta Dialo e Fouta Tchad e Fouta Kengi e Fouta Adamawa e Fouta Niger e Fouta Nigéria e Fouta Misra e Fouta misfal leegal to makka kamɓe fof jiiɗi ɗum e baba hakkude birdowo Kadiri birdowo Sadali birdowo Tidiane hare woppama gasi hare wonno ko yo julɓe naat l'islam yo tinno e l'islam heferɓe yo naat ɓe kaɓani koɓe haɓɓodirɓe ɗum noon joni kamɓe fof jiiɗi ɗum e baba hunde seeɗa wadde tawde Cheikh Oumar ɓooyi e leydi Mali ndi eɗen kaala hunde seeɗa noon mana e Mali naɓe noon jaafo en ganda leydi ndi no feewi leydi Mali mana wiyeteno adan ko Soudan mana ha joni Misra leydi Mali holko taari leydi Mali taari ɗum mana ha joni ko ɗeɗo leyɗele mana ha joni kaalaɗe mana leydi Mali ndi ganduɗa jibinama hen anduɓe hewɓe jibinama hen moƴƴuɓe hewɓe jibinama hen mana waliyaɓe Allah hewɓe ganda mana ha joni ɓe limotako kalotako ɓeɗo tarihiyankoɓe hewɓe bindi e leydi Mali jaajendi leydi Mali mana ha joni wiyama tarih o wi en jaajendi leydi Mali mana ha joni ko ni way holɗum e ngan sanga mana taari leydi Mali ko Sénégal Mauritanie Guinée Côte d'Ivoire mana hoto walta to wiyete joni Burkina Faso mana ha joni ɗum ɗon mana woni taari Mali leydi Niger e Sahara al Kubra mo ganduɗa caggal mum woni hen ko Libye e Tunis e Jazair e Maghrib ɗum woni caggal
mana ha joni sahara ul kubra ɗum woni mana ha joni leydi Mali ko taari ɗum jaajendi leydi Mali ko 1.240 manama ha joni 1000 kilométre carré ɗum woni mana ha joni ko taari Mali e nder ñalawma hande o ina wayno hakke million ngaji 7 pawɗi ina hoɗi mana ha joni e nder leydi Mali l'islam naate leydi Mali gila 1235 mana ha joni l'islam naati e leydi Mali celluɗo tugude e nden fay joni ina wayno duuɓi 700 mana ha joni e duuɓi mana ha joni capanɗe tati e mana goo mana ha joni ko l'islam won toon leñol biyetengol farayse naati e leydi Mali ko 1894 nden France naati mana ha joni e leydi Mali rendini ɗum e Sénégal e Côte d'Ivoire e Dahomey ɓe inniri ɗum AOF mana nden ko 1899 ha yetti 1947 mana ha joni ɓe ceerdi leyɗele ɗe Mali heɓi indépendant ko 1960 nden ɓe keɓi mana indépendant 4 avril mana 1959 ɓe ndendi e Sénégal ɓe mbaɗi mana ene fedde wotere nde yeehi ha woni Allah haaji 20 août 1960 ɓe ceerti e Sénégal moni foof mana heeɓi hoore mum e 22 juin 1963 ɓe kawrite Sénégal ɓe gontinoɓe gonno moni fof jeeyi leydi mum kono kamɓe jiidi yumma e baba premier président mabɓe biyetenoɗo Ngan Sanga Modibo Keita mana jibinaɗo nokku biyetenoɗo Nara wiyama koye taniraɓe Soundiata Keita tuggi nden gila 1966 ha ñalawma meɗen mana ha joni hande o jogui ɗum mana ene ko gando moƴƴo pewɗo biyeteɗo général mana Darme Moussa Tarawore ina jeeya e lamɓe Mali andaɓe tigui tigui holi ɓen mana lamɓe biyeteɗo mana lamɗo biyeteɗo Soundiata Keita koye lamɓe Mali mawɓe jeeya Souleymani Soundiata Keita koye lamɓe Mali jeeya Mansa Moussa koye lamɓe Mali jeeya Kanka Moussa koye lamɓe Mali jeeya Askiya Mouhamed koye lamɓe Mali jeeya Amadou Baba Ba koye lamɓe Mali jeeya Ahmadou Ba Lobbo koye lamɓe Mali jeeya Cheikhu Amadou koye lamɓe mabɓe jeeya Amadou Ibnu Amadou koye lamɓe mabɓe jeeya Ali Damanso koye lamɓe mabɓe jeeya biyeteɗo Sakoli koye lamɓe mabɓe jeeya ɗum ɗo koye lamɓe Mali andaɓe adanɓe koye tarihi Mali jeeya Mali mana eɗen gandi jettoɗe Mali ina keewi gonɗe hen ha joni mana ene ñalawma oɗo mana mo gonɗen ma en kal guure mabɓe mawɗe hen hunde seeɗa ɗe ganduɗen ɓe jaafo en noon ma en kal ha joni jettoɗe mabɓe ɓurɗe lollude toon ɓuuri lollude e guure Mali ɗe ganduɗen tigui tigui eɗen gandi hen 37 wuuro capital o Bamako Ségou Koulikoro Nioro Haye Gawo Bougouni Kuñakari Ñono Nara Jafaraɓe Hamdallahi Jenne Sikaso Woytela Dori Yeliman Jefulane Kiita Gori Lambedu Madina Mayo Bafulaɓe Mahina Tumbuktu Keñaba Moba Bandiagara Kati Kati Degembere Markula Kemasina Kolakani Samfara Safandar nani kadi binne Kusala Kasakeri ɗo Kasakeri ɗo suudu ina ɗon mana suudu Amadou Seykhou laamiɗo julɓe ina heddi ha ɗon joni yimɓe ne barkinoro hen ɗeɗo guure mana guure 30 e guure 7 ɗeɗo ɓurɗen andude mana ha joni e Mali ɓe jaafo en noon ɓen jahani toon jettoɗe ɓurɗe famnade mana tigui tigui gandade e Mali mana leƴƴi gonɗe e Mali ko wambarankoɓe e sarahulleɓe e fulɓe ɗi leƴƴi ɓuuri hewde e Mali laamiɓe noon tigui tigui jeyɓe leydi ndi lesliyankoɓe ko bamrankoɓe kono ɓe ɓoyde fulɓe ɓe ɓoyde soninkoɓe jettoɗe gonɗe toon mana ha joni gandaɗe ko ɗeɗo mana ina toon Fouta torankoɓe ha heewi ina toon Keita Khaso Wasulu Diallo Ba Bari Dia Diawara Diakhaté Touré Dikko Doukouré Tarawore Kone Sissé Boli Soumare Diatta Seck Tal Wan Thiam Sankharé
Sidibé So Konate Jara Kouyaté Kande Kanja Dabo Sissoko Damfa Jagana Djibo Kolakani Marega Konte Silla Kunta Berete Dambele ɓeeɗo ɓuri lollude e jettoɗe maali ko heddi ko eɗen mbawi yejjidde walla eɗen mbawi wasde andude nde wonno en jeyaka toon ɗum ɗo wonno banda mana ha joni naya ɓiijo mo jinnoɗen wadde e Cheikhu Alhaji Oumarul Fouti mo mbinoɗen nafoore mere ha joni weltinde hen bandiraɓe en puɗɗima mana premiére banda deuxiéme banda troisiéme banda quatriéme banda en mbaɗi e Cheikhu Alhaji Oumarul Fouti nafoore mere en gaɗi hen ha ɗo en gaynani eɗen keddora hakkude makko e ceerno Sada Dale namde ɗe ko 350 namdal e 50 o namdano rewo woni 400 namdal fof no waɗi jaabowol ma en mbaɗɗum e bandaji laaɓande yimɓeɓe reedu soko Allah jaaɓi golwole makko 222 e wolde fof ñande haɓano e hol toon ma en mbaɗɗum e bandaji so Allah jaaɓi so eɗen guuri laaɓande julɓe reedu ɗum noon woni ko jinnoɗen yewtude banda men naya ɓiijo so Allah haaji ala dawami musidɗo moɗon Alhaji Mahamoudou Dia ibnul Wazir Tijani mo ganduɗa ɓurɗo lollirde manayno Alhaji Mahamoudou Dia jeeyaɗo to Pete Jeeri walla Salde Tebgoud soko tawi mana en belama en ɗum mbaɗiri ɗum ɗo haadayi e teddugal taniraɓe Cheikh Oumar foof e ɓesgu Cheikh Oumar foof debbo hen e gorko hen garduɗo to dewol e garduɗo to gorol en mbaɗi banda o ɗo galle meɗen Dakaru ɗo e lewru taske mana fergo nelaɗo ina yaara e ujunere mana e duuɓi 400 e duuɓi 6 fergo jibinede Isa ina yaara e ujunere e 900 e 60 e duuɓi 6 mbaɗɗen bandaji 4 ɗi foof saabu wonde sehilaɓe hewɓe namnima en Mauritanie e Sénégal e Guinée e Mali tawa hankadi kala hen namniɗo yumma o eɗen jogui so jomum wawi sottila kamne daña hen ko deftere ko gandal ha joni اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم اللهم صل على سيدنا محمد الخاتم لما سبق وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم اللهم صل على سيدنا محمد ناصر الحق بالحق وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم اللهم صل على سيدنا محمد الهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما سبحان ربك رب العزة أما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين مسجد من بيته الحاج محمودou Dia eɗen ñaago Allah yo Allah addu toɓoye ilam yalla addan Fouta toɓoye ilam yalla addan leydi meɗen ndi kawral e deyre yo Allah addan leydi men ndi kawral e deyre leydi men Sénégal e Sénégambi ko gootum mawɗo Sénégal gardiɗo o wiyama Abdoul Aziz ko inde annabi mawɗo Sénégambi o wiyama Dawouda ko inde annabi o heddi e gouvernement ko ministére uji ɗi ko hakkude Moustapha e Mouhammadou e Amadou e Ibrahima e Boubacar e Moussa e Abdoullahi fofo ko inde julɓe yo Allah addan en toɓoye ilam yo Allah addan en kawral yo Allah addan en jeyre yo Allah addan en jaam yo Allah addan en jaam yo Allah addan en jaam yalla hokku en balɗe juuɗe e battane moƴƴe yalla addu toɓoye ilam renan en kala ko bonnata yalla wat barke e leydi Afrique fof yalla wat barke e leyɗele julɓe fof yo Allah wat barke e leydi Sénégal e hoddiɓe Sénégal hono Mali e Mauritanie e Gambie e Guinée e Bissau yalla wat eɗen ñaago Allah kalifa moƴƴo o mana yo wallu en walla sukaɓe meɗen sukaɓe ɓe tinne jangge tinne golle tinne ndende so tawi on janggani kala jannguɗo funta on laamo on so tawi on ndendani kala garɗo on serda on bonna doole mon waɗay mon ko wela so tawi on jaɓani gollade mbaɗon ko ɓuuri hersinade mo gollaki pawoɗa pasoma ligganma aɗa ñama dagake l'islam walla jeeloɗa tawa ala ko manque terɗe ma dagake l'islam walla gujja dagake e l'islam walla pena dagake e l'islam ɗum noon tinne ndende tinne golle tinne jangge kala ko rendi huule herse ittane gueɗal
baɓɓatti ndendu kula colli ndendu kula gergeƴi ndendu kula mana gaytenke ndendu kula iruji ndendu kula hay gilɗi ndendu kula ɓuri fuuyde ko liɗɗi to maayo to kala ko jiidi leñol watta ko lillungal hay ɗum rendu kula ɓuri famɗude toon ko lingu biyetengo andode dane mayankoɓe ne gandi kala ñande andode ummi cuballo e ngabu e noro foof iwrata ko caggal kala ko iwri yeeso ɓe ñoƴƴa ɗum maaya waɗi noon ko dendal fuutankoɓe ndende jange golle jange ɗemgal pular kaale ɗemgal pular ndese rewɓe haal pular en mbinde ɗemgal pular oto gurne ɗemɗe goɗɗe mbaron koye mon ndese rewɓe haal pular en jibi noon ɓiɓɓe haal pular en kaale pular e jamaji mon kaale pular e jumaji mon kaale pular e nder galleji mon kaale pular e nokkuje mon ɗo kawraton jewtirɗe moɗon kaale pular jange pular mbinde pular jokkodire e julɓe fof ɗo goni jiɗani e julɓe fof ko moƴƴi woto gañe hay goto jiiɗe tagore Allah nde fof woto mbiyemo wona haal pular mi yiiɗa ɗum ala woto mbiyemo wona juɗɗo mi yiiɗa ɗum ala woto mbiyemo wona tijjaniyanke mi yiiɗa ɗum ala windere nde fof ko tagore Allah jiɗire tagore nde fof saabu Allah taɓɗoɓe o jiɗire windere nde fof saabu Allah taɓɗoɓe o jiɗire yimɓeɓe fof saabu Allah taɓɗoɓe o ɗum noon yo Allah waɗen yiɗodirɓe saabu Allah kala keɗen mbaɗa liggoɗen saabu Allah saɗa waɗan neɗɗo longere yo won saabu Allah saɗa wawi wuute yo won saabu Allah saɗa wawi wuudere yo won saabu Allah saɗa wawi dawol guese yo won saabu Allah saɗa wawi wallu ɗum place yo won saabu Allah saɗa wawi dandu ɗum e police yo won saabu Allah saɗa wawi dandu ɗum tribunal yo won saabu Allah saɗa wawi wallude ɗum gandal ko nafi ɗum waɗir saabu Allah saɗa wawi rentinde ɗum gandal kono bonnana ɗum waɗir saabu Allah kala ko wona saabu Allah yettota ko Allah ɗum noon tinne gondire saabu Allah ballodire saabu Allah jiɗodire saabu Allah jurmodire saabu Allah أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم اللهم صل على سيدنا محمد الخاتم لما سبق وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم اللهم صل على سيدنا محمد ناصر الحق بالحق وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم اللهم صل على سيدنا محمد الهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم بندرابي تقال يتودي الله جولد النبي صلى الله تعالى عليه وسلم بني هاجوني حالة من كمسيب من الحجي محمود جاء من غاو ان نند دانمو اللوي نلادو اللوي شيخ تجاني وي سو هيوي شيخ عمر الفوتي وي حالا كو اندي ko yiye e defte ko selli e tarikh ta so namnama ina jogii ɗo fawi ina andi ɗo fawi wonande anduɓe tarikh yiɗɓe tarikh famoɓe tarikh en mbaɗino e cheikh oumarul fouti jewte kewɗe sen jiɗi mbiyen bandaji banda gadano o en mbaɗino e makko mana nde o jibina e hitande o jibina nene makko e bam makko kawisaji baɗɗi e jibinede mo ɗo halwar ɗo natgol makko jangde ɓula ana mana e ummagol ɗum ha natɗen e golwole makko natɗen e jihadi makko natɗen e defte ɗe o walli fi natɗen e maratibuji wilaya ɗi o wirti ɗum wonno yewtere adande nde mbaɗɗen banda ɗimmo o ko jagol makko tasawufu Fouta Jalo ha o yindire nelaɗo Allah sallallahu taala alayhi wa sallam ha holko woni sababu nangude mo wirdu tijani ha ko woni sababu jindirgol makko e ceerno Saada Dale waliyu gandaɗo lolluɗo e Fouta Jalo ha no wadde yimɓe Fouta Jalo ha hunde e namne ɗe ceerno Saada Dale namnimo ko yowiti e banggue laaɓal on wonno banda mana ha joni ɗimmijo yewtere tataɓire en ƴettino Cheikh Alhaji Oumarul Fouti mana ittuɗen mo halwar nawɗen mo pirsaña khour ittuɗen mo pirsaña khour nawɗen mo kadi mana Fouta Jalo ittuɗen mo Fouta Jalo
nawtuɗen mo halwar iminɗen mo halwar peccitinɗen mo diwan biyeteɗo Fouta o hawa gayni Sénégal hawa naatoyi e leydi Mali hawa naatoyi e leydi mbiyetendi Hoto Volta to wiyete joni Burkina Faso ha natgol makko e leydi Tchad ha natgol makko e leydi Nigéria ha gueɗe ɗe o wadda e Nigéria hakkude makko e Ousmane Fodiya Dem ha jagol makko ha Port Saïd ha jolgol makko e Lana ha ruttagol makko faade Misra ha namne ɗe o namna toon 70 woodi hen ko haali hakkude makko e Sharif biyeteɗo Mouhamadoul Maghribi ha jagol makko Makka hakkude makko e Sharif Cheikh Mouhamadoul Ghali ha tarbiya makko duuɓi 3 ha ñalawma mo ummi ɗon o yaade Mouhamadoul Ghali ha ɓe jettoyi Madinatul Munawwara ha jindirgol maɓɓe e nelaɗo Allah sallllahu taala alayhi wa sallam ko ɗo wonno banda tataɓijo o yewtere nde ɗo kannoɗen joni noon eɗen payi e yewtere naheɓire walla banda naheɓijo mbiɗen nde Allah hollimo ismullahi lazamul kabir ganduɗa karfeje ujunnaji 7 temedde 7 capanɗe 7 karfeje 8 mo ganduɗa so wona jogorɗo yaɓɓude fela koyngal annabi heɓata ɗum wonino e banda tataɓijo o en nanino ɗum worunoni ha Mouhamadoul Ghali fini subaka felliti nawdemo Madinatul Munawwara tottamo inde Allah nde jogui nde heeɓi e Cheikh Tidiane nden ko karfeje temedde 3 capanɗe 6 karfeje 6 wiyama e karfeje 4 jikkuji baba Adama noon poti ɗaɗi ɓandu neɗɗo ko noon poti ɓe jalti Makkatal Mukarrama ɓe darima boowal Makka caggal tarade Kaaba laabi 7 mana yarde biiri jam jam yaade hakkude Safa e Marwa takkude becce mabɓe e multasam julde darɗiɗi maqamu Ibrahima ɓe jaltini damal biyetegal mana Babou Salam hakkude Safa e Marwa ɓe jaltiri feccidde galle Abou Diali ɓe payi ɗo wiyete suuɓu leyli ɓe payi leegal ne wiye Kuuda Issania ɓe jalti laabi gonti celi ngol ɗo ina feewi banggue Sam ngol ɗo ina feewi banggue mana Juufa fayi Madinatul Munawwara nelaɗo e Aboubacry ɗon darino Mouhamadoul Ghali o wi Cheikh Oumar en dañi martaba koyi nelaɗo e Aboubacry ɗo darino tawi jooɓari mumen e gueloɗi mumen totti neɗɗo nawi yeeso enenne en darima ɗo eɗen kuccite Kaaba Cheikh Oumar Fouti o wi Mouhamadoul Ghali sa yamiri kam de mi dawa alarba o wi holno dawrata ɗo alarba o wi hokkam yamirode o wi mi hokkima Cheikh Alhaji Oumarul Fouti o wi auzu billahi samil alim min asheyɗani rajim bisimillahi rahmani rahim lamma tawajjaha tilqa Madyana qala asa rabbi an yahdiyani sawa as-sabil lamma warada ma Madyana wajada alayhi ummatan min annas yasqawna wajada min dunihima imra'atani tazudan قال فما خطبكما قال تعالى نسقي حتى يزهر الرعى وأبونا شيخ كبير فسقى لهما ثم تولى إلى الظل قال رب إني لما نزلت إلي من خير فقير فجاءته إيديهما تمشي على استحياء قالت إن أبي يدعوك ليجزيك أجر ما سقيت لنا فلما جاءه وقص عليه القصص قال لا تخف نجوت من القوم الظالمين قالت إيديهما يا أبتي أستأجره إن خير من استأجرت قوي لمين قال إني أريد أن ننكحك إحدى ابنتي هاتان على أن تأجرني 8 حجج فإن أتممت 10 فمن عندك ما أريد أن أشق عليك ستجدني إن شاء الله من الصالحين قال ذلك بيني وبينك أيما الأجلين قضيت فلا عدوان علي والله على ما نقول وكيل أمي ومصر أمي ومانا هاجوني مكة مانا مصر fayi mana Madyana o ko Moussa mo tawi Madyana o ko annabi Suaybu gadiɗo debbo arde makko wiyete ko Safra on woni mo resi caggal muɗum ɓissa gonɗo e ɓuɗana o Allah haaji mana oɗo aye seeran ɓe moƴƴuɓe mbi omo ñongiri e leydi on ko ɓe mbaddata e makko noon e sirruji ɗi wona cakteteɗi e bandaji walla e kala nokkuji Allah haaji Cheikh Oumar janggi aye o gayni e hodduru Allah waddi hen ko waddete hen ko wi Mouhamadoul Ghali baba moɓɓugite o moɓɓigite ɓe peerti ɓe tawi eɓe e damal jama nelaɗal sallllahu alayhi wa sallam to Madinatul Munawwara bi anwari rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ɗanngal balɗe 6
oye Mouhamadoul Ghali ko ɗo woni oye ɗo de ko Madina. Mouhamadoul Ghali wimo Cheikh Oumar geloɗi men e jooɓaari men noon oye ma Allah longginmo tottuɗen o omo ñaama e jooɓaari ndi o waɗɗo geloɗi ɗi o addana en haɗɗo hay hunde hen majjata hay hunde hen wujjatake hay hunde hen bonata hawa tawa en ɗo Allah hoddiri Allah waɗi ɗum gonɗini ɗum on rewi lawol addi ene ñaama e jooɓaari ha yettini geloɗi makko e mbadduno hen ɓe goni ɗo Madinatu Munawwara ɗo kanko Cheikh Oumar Fouti omo wonde Cheikh Mouhamadoul Ghali balɗe juɗɗe eɓe ñalla e jama annabi eɓe mbaala galle jatigue mabɓe ha waɗi saaha sari Mouhamadoul Ghali wimo hande mbaaleten koɗo rawda annabi sallallahu alih w sallam ɓe ñaagui ɓe mbaali e rawda he udda soka kamɓe tan ɗiɗo keddi eɓe goni ma bayna bayti o mimbari o rawda tummere yaadil janna wende beeli aljannaji eɓe jooɗi eɓe kuccite e gabri annabi sallallahu alih w sallam woodi ko Mouhamadoul Ghali haali ko Cheikh Tidiane haalanno ɗum Cheikh Tidiane ko nelaɗo haalanno ɗum nelaɗo ko Allah haalanno ɗum wonde ɗum ɗo sa haali e hoddiro Allah aɗa yiya annabi sallallahu alih w sallam sono wone aduna sono wone barzakh Mouhamadoul Ghali haali ɗum yamri Cheikh Oumar yo haal ɗum ɓe gone haalde ɗum kamɓe ɗiɗi fof nelaɗo Allah yalte rawda mum he jooɗi timmini ɓe tatu Mouhamadoul Ghali wi allahumma salli ala seydina Mouhammadin wa sallam Cheikh Oumar wi est ce que Cheikh Tidiane Mouhamadoul Ghali ɓaƴimo o wi allahumma salli ala Mouhammadin wa sallim Cheikh Oumar wi est ce que Cheikh Tidiane o muccimo Mouhamadoul Ghali wi allahumma salli ala seydina Mouhammadin wa sallim Cheikh Oumar wi est ce que Cheikh Tidiane o fiimo hello nelaɗo moosi wirni Mouhamadoul Ghali wi Cheikh Oumar annen min woni ceerno ma min addumaɗo en gaɗa yeeso nelaɗo Allah sallallahu alih w sallam min hollunoma somi wi allahumma salli ala Mouhammadin wa sallim holko han ma reftude hen mbaɗano mbimi ni Cheikh Oumar wi wallahi baba haali gonga mi miiji tan hadis nelaɗo Allah wino so tawi neɗɗo yettani sababu yettani Allah sikkumi so wonano sababu Cheikh Tidiane enen ɗiɗo fof en dañata ɗum en jettota ko ɗo ɗum waɗi mbimi est ce que Cheikh Tidiane Mouhamadoul Ghali hokkimo junngo wimo wallahi tal a haali gonga est ce que Cheikh Tidiane sarif ɓe jinde nelaɗo Allah sallallahu alih w sallam Mouhamadoul Ghali wi ya rasulallahi an woni seede mi wonde Cheikh Tidiane duuɓi 17 ha mi jeeyama e ahlu tarbiya kanko yamrimi arɗo e Makka Cheikh Oumar ari am ɗiɗo duuɓi 3 omo wonde am omo wayno maayiɗo wayata yeeso lowtowo wiyata ɗo leppi walla ɗo leppani jawdi makko e fittandu makko fofo ko min jeeyi joni noon a jangi e ɗemgal makko ismullahi ladamul kabir wawata ɗum so gonowo so wona gonowo khalifatu rasulillahi khalifatullahi fi ardihi khalifatu rasulillahi fi ummatihi khalifatu Cheikh Tidiane fi talamisihi minnene ko mbawnomi ko joguinomi ko mbiɗa yiɗimo tottude kono noon mi tottatamo ɗum so wona gona seede amen won seede amen ɗo ɗo mbinoɗa hakkude suuduma e miramma ko wendi e beeli aljannaji mbiɗoni jooɗodiɗo e Cheikh Oumar anne an rasulullahi an woni seedam te mbiɗa haalana Cheikh Oumar goɗɗum mi jooɗodima e Cheikh Tidiane Cheikh Tidiane wimi jooɗodima e biyeteɗo Seydi Abdoul Kadiri Zawawa on dañino martaba kala jiiɗo mo ina yaha aljanna jiiɗo on ne yaha aljanna jiiɗo on ne yaha aljanna ha woni yaha 14 Cheikh Tidiane yiino on minne mi yiino Cheikh Tidiane Cheikh Oumar ne yo seeɗo min mi yii ɗum Cheikh Oumar ne yii kam Cheikh Oumar wi mi yetti Allah mi yiima an yii Cheikh Tidiane yii joom martaba o mi dañi on martaba kono Allah hokki kam kadi martaba goɗɗo ko jiida e on oyi holi on oyi saaha goto mbiɗa jooɗi ha jiimi Cheikh Tidiane Sharif radiallahu taala anhu omo jogui wutte o wi wutte o heeɓi ɗum koye nelaɗo Allah fa albasani iyahu o ɓornimi wutte o te o wi kala ɓorniɗo wutte o ɓanndu mum harmi jeygol ɗum ne kadi mi dañi ɗum Cheikh Oumar Fouti nelaɗo Allah sallallahu alih w sallam e yeeso Mouhamadoul Ghali jaɓanimo defare yeetiɓe kooti galle jaatige mabɓe Cheikh Oumar jooɗima balɗe 3 jiyaɗo Allah inayi Madina kewɗo yiide annabi sallallahu alih w sallam omo andira ɗum Cheikh Oumar yehi to makko winde lettere tottemo kañum tan andi ko woni e lettere caggal Allah wimo sa yi nelaɗo Allah tottanamimo lettere o mana kalanamo mana ha joni ko jinmi ko nani e lettere o itti hunde o hokkimo totti lettere o on yehi ko joom kaso yi nelaɗo Allah sallallahu alih w sallam totti ɗum lettere o nelaɗo Allah sallallahu alih w sallam wi on sa yi mbiya Cheikh Oumar kala ko haali e lettere mi nani mi faami mi jaɓi fofo ma golle ma won ko heeɓimo noon e ɗeɗo balɗe
so wulani o wullani o wullitaki hankadi mi wonta wirnoromo kala ɗo sohlimi mami yimo kala ɗo woni maw yiyam mami yimo ha yawma qiyamati mi wontamo wirnoro inchallah barzakan e duniyan so Allah jaɓi e on alti haalani Cheikh Oumar Foutiyou hunde ko nelaɗo wino ko ɗum heeɓi Cheikh Oumar ɗum jaɓaka haalede e tarih koko metti ko hamni heewi ko so neɗɗo heɓama ɗum huula walla woya walla wulla walla jambita Cheikh Oumar wulani wullani wullitaki nelaɗo Allah sallah alih sallam fodanimo ñalawma goɗɗo ɓe jindiri ndeno yindire nelaɗo Allah sallah alih sallam o wi ya rasulullahi won ko jinmi ñagade nelaɗo wimo hol ɗum o wi leñulam Fouta Toro nelaɗo wima waƴetake hoore ma o wi ya rasulullahi holi ñemtinteɗo e aduna he o wi ñemtinte ko min saabu ko min Allah wi yo ñemtini o wi an yehino ɗayifa yimɓeɓe gurtema ha ngaɓe sukaɓe keli hoore ma ceeki comtima keli ñiire ma ha ñiɓe ɗemgal ha hunuko ma heewi ƴiƴam malaika telli wi ko Allah neli ɗum yo ommodir kaaƴe makka wonnoɓe hen ma e ha laaɓa ha heddo an caliɗa mbiɗa Allah yo yaafo yimɓe ma koɓe mbaɗi koɓe ganda ɗum noon ya rasulullahi minne ñemtintumi ko an kole jaam Fouta Toro nelaɗo wimo ko Fouta Toro naɓe mbanma ko foof woy koɓe mbaɗimi ko foof ya rasulullahi mi yaafimama yo Allah yaafoɓe yo Allah dandu kole jaam Fouta Toro nelaɗo sallllahu taala alayhi wa sallam wi kala jibinaɗo e Fouta Toro mawni toon yare maaje ɗe ina gonɗini Allah Allah yaafima ɗum min woni seede ɗum an Cheikh Oumar Foutiyou Allah hokkima kala e fuutankoɓe jiɗɗoma ha maayi añanima ina yaha aljanna Cheikh Oumar wi ya rasulullahi hay gañƴo mina kay e fuutankoɓe yo yaha aljanna nelaɗo Allah wimo gañƴo mane ko mbatta ɗum o wi ya rasulullahi ɓingu baba ina ɗon lefol laamu ina ɗon leydi waalo ina ɗon martaba aduna ina ɗon eɓe mbawimi ɗum añirde kono fuutankoɓe hay gañɗomi hen yo yaha aljanna yo Allah yaafo ɗum nelaɗo sallah alih sallam wi kala e mabɓe gurɗo toon wuuri e l'islam maayi e l'islam mana ha joni Allah yaafima ɗum e teforam e defare ma an Cheikh Alhaji Oumar Foutiyou ɗum waɗi kanko mbiyeten laaɓɗo reedu ɗum waɗi en wiidemo nafoore mere mere yimɓe hewɓe ganda ko mbiɗen Cheikh Oumar nafoore mere mere ko holko firtata saabu biɗo yo giɗo mum ya aljanna yo gaño mum ya aljanna ko o wiyete nafoore mere mere ina jeeya kadi e gueɗe goɗɗe ko waɗi mi wiidemo nafoore mere mere kanko Cheikh Alhaji Oumar Foutiyou nelaɗo sallah alih sallam o wi kore jaam fuutankoɓe tawde han kadi mana ɓe daɗi yo Allah hokkuɓe kadi martaba towɗo nelaɗo sallah alih sallam wi kala maɓe jibinaɗo toon yare maaje he mawni hen ina wonde diine hoonade e Fouta weeɓani temedere lampo e nder suudu a wawa andude hen hon ɓurɗo jalbude e hewde annore kono noon sa waɗi ñifa o kuɓɓa o ma andu hon ɓurɗo jalbude fuutanke dañde martaba towɗo ha heeɓa wilaya ha darja ha lamma ha aduna fof anda ɗum ɗum weeɓani kono so yalti Fouta naati e leydi gondi so bonnani hoore mum no way fof ma hoono soko Allah jaaɓi ɗum waɗi en ndi fuutankoɓe hewɓe hooniɓe e nder ladde he kono wonde Fouta ha jooɗo toon hoono waliyagal mum yalta toon walla laamu mum yalta toon weeɓani eɗen jogui kono heewani no feewi hooniɓe ladde ɓe ɗum ɓuuri hewde eɗen jogui hen mayɓe ko ɓooyani eɗen jogui hen wurɓe ha joni e jamanu men he sohlani keɗen limta eɗen gandi jomumen eɗen gandi honiɓe hen ladde no kewi ɗum foof ko ñagude Cheikh Alhaji Oumar Foutiyou tawi en jibinaka en tawaka o wi guiɗo makko e gaño makko foof tawde ko fuutanke yoya aljanna o duwi nelaɗo Allah wi amini Allah wi jaaɓi oɗon gandi kay so Mamoudou Dia jooɗima wi Cheikh Oumar nafoore mere mere ina jogui sababu ɗum ɗo ina jeeya e ko waɗi mi wiidemo nafoore mere mere guiɗo makko e gaño makko yo ya aljanna Allah jaaɓi kanko duwi annabi wi amini gueɗel ɗimmel o wi ya rasulallah mbiɗo ñaaguima mana ha joni fuutankoɓe mana kamɓe yo Allah waɗɓe awdi diine l'islam yo Allah waɗɓe awdi lawol tidiane yo Allah waɗɓe kamɓe goni sabiqina lawalina caggal fedde ma ɓenni yoɓe jeeye e mana yurmeteɓe yaafeteɓe ɓe kasbetake namdetake gueɗe mumen hay hunde mana nelaɗo Allah salah sallam wimo duwo o duwi e yeeso nelaɗo Allah Allah wi jaaɓi nelaɗo Allah woni seede ɗum waɗi mi wiide Cheikh Oumar nafoore mere mere kanko goto wi sonno omo wawno ɗofde suudu Allah ndu e umminde annabi Allah o
ɗo leli ɗo o ƴetta ɗumen Arabie Saoudi o adda e nder Fouta o namno holɗo Fouta yiɗi o darna ɗon Kaaba holɗo Fouta yiɗi o lelna ɗon qabri nelaɗo tawa kala mona yaha e leyɗele e arata ko Fouta o wi so omo wawno o waɗat ɗum Cheikh Oumar goto meeɗi noon wiide goɗɗo meeɗan noon wiide ɗum waɗi mbi Mamoudou Dia wi Cheikh Oumar ko nafoore mere mere haymo tinani o nafi ɗum haymo anda o nafi ɗum haymo jaɓani o nafi ɗum haymo qirraki o nafi ɗum haymo gonɗinaki o nafi ɗum ɗum waɗi mbiide Cheikh Oumar ko nafoore mere mere hay so taƴi ko dande kefeero ko haal islam daña jaam Cheikh Alaji Umarul Fouti o wi ya rasulullahi joni noon tawde mi andi Fouta daɗi Fouta han kadi dañi ko minnene mami ya aljanna ni nelaɗo wimo ko joni goƴeɗa hoore ma o wi aha nelaɗo sallah alih sallam wimo yawmal qiyamati so Allah yoɓanima julde ma yoɓanima korka ma yoɓanima defte ballifiɗa yoɓanima ko jogoɗoɗa pellude jeyaadi ko yoɓanima waajuma yoɓanima kaara e siragu ma ina jeeya e kaara e siragal Cheikh Alhaji Umarul Fouti te seedi ɗum ko gaño makko capato haali ɗum gondunoɗo e makko no wayi e makko no alkati sekkere kam seedi wi hirande galle Cheikh Oumar lehe 500 bottari lehe 500 kacitari lehe 500 laali hen foof ina ummini yimɓe joyo ƴeewe ɗum e deftere wiyetede ma waga ina muula woni hen joguiɓe Cheikh Oumar neɗɗo wimo ɓiɓɓe ma ɓe yumumen ko Hawsa ɓe yumumen ko fulɓe doori ɓe yumumen ko masinankoɓe ɓe yumumen ko wamrankoɓe ɓe yumumen ko masalankoɓe kibar janggo e jaam sa yeehi omo andi ko on miiji o turi ha ɓooyo ƴukkiti o yimo fenata wi kam yani rasulullahi sallah alih sallam ɓiɗɗo jaltuɗo yam so asko muɗum selli ɓiɗɗo jaltuɗo yam nde jasɗo yaltata yam tawata hedde aduna o ko seeɗa ƴeewe ngu kaare sirago 500 lahal bottari 500 lahal hirande 500 lahal kacitari lahal fof no ummini yimɓe joyo jeehe ƴeewoye lomtiɗo hande o hanki eɗen gonde Saydou Nourou Cheikh Alaji Umarul Fouti o wurni ujunere ɓiɗɗo hay goto no jibinani jeehe ƴeewoye galle Muntaga Amadou Muntaga Cheikh Umarul Fouti manam on taw toon jambureɓe ina ñaama ha kedda jeehe ƴeewe galle Cheikh Muntaga ɗaha Cheikh Umarul Fouti mon taw toon jambureɓe ina ñammine ñande fof ha kedda hay goto hen o anda jeehe ƴeewoye galle Cheikh Oumar Amadou Muntaga Cheikh Umarul Fouti mon taw toon jambureɓe ne ñaama ha kedda hay goto anda ɗo ummi hay goto anda ɗo jeeya hay goto ñamnitaki dépasse ha joni koye ndonu Cheikh Oumar jaaten Cheikh Alaji Umarul Fouti nelaɗo Allah wimo so Allah yoɓanima julde ma yoɓanima korka ma yoɓanima kaara siragu ma yoɓanima ko mbajiɗa yoɓanima ko pelluɗa jeeyade deftere a waɗi ɗum no wiye safinatu sadati laana malaɓe deftere nde ina waɗi jimɗi ujunere e jimɗi mana 200 jimol fof ina waɗi jumlaji 5 woni ujunnaje 6 jumla fof o sifima hen nelaɗo Allah laabi 3 woni sifaji ujunnaje 18 ujunere siforta ko ni hunde so wona ganduɗo ɗum waɗi nde o waɗi deftere nde o nawi ha Madina o yimi nde yeeso nelaɗo Allah ha gasi nelaɗo wi ko ni a ɓeydana ustani nelaɗo Allah wimo so Allah yoɓanima ko ligguiɗa fof ha laaɓi deftere nde jimɗi 50 hen kala jimɗoɗi bawɗoɗi ɓandu mum harmi jeygol o wi hay ɗum so Allah yoɓanima yawmal qiyamati peccugol aljanna wonno koye junggam min Mouhammad Rasulullah kono noon mi wattino ɗum e junggo Cheikh Tidiane Sarif Allahu muuɗi kono anal qasim Allah woni dokkowo ko min feccata kono feccere aljanna mi wattino ɗum e junggo Cheikh Tidiane radiallahu taala anu min Mouhammad Rasulullah mi wondiri manggo Allah nelɗomi o yawmal qiyamati soko tawi Cheikh Tidiane fecci galleji aljanna gayni hay so yeɗimi hen min nelaɗo Allah ko wertande nguru mami jooɗo banggue jooɗoɗa banggue an Cheikh Oumar oyndeke ma Oumar meeɗa ɗum woni o waynodire nelaɗo Allah sallah alih sallam nelaɗo wimaɗo rontami fitil jihadi zahire baɗin eɗen gandi guila nelaɗo wirni ha joni o rontimo zahire baɗin ha joni ko joyo holi ɓen Aboubacry Siddique ronti zahire baɗin Oumar ibn Khattab ronti zahire baɗin Ali ibn Abi Talib ronti zahire baɗin Oumar ibn Abdoul Aziz ronti zahire baɗin Cheikh Alaji Umarul Fouti ronti zahire baɗin nelaɗo wimaɗo ƴetta fetel jihadi o wi ya rasulullahi hono ɗum wardata e o jamanu o wi jaaha leydi kala ɗoɓe timmi 100 gorko hen 90 ko ɓiɓɓe lawol kala ɗoɓe timmi 100 gorko hen 90 ko waliyaɓe Allah sono gandi koye mumen eso ganda kala ɗoɓe timmi 100 gorko hen jeeɗiɗo ko yaafaɓe jiiɗo ɗumen e ñamduɗo mumen e kalduɗo mumen e jagguɗo mumen foof ko malaɗo
o wi ya rasulullahi hoto ɗum dañete oɗo jamanu bayliɗo o wi dañete ko Fouta Tooro ɗum woni enen ko wasu meɗen Cheikh Alaji Umarul Fouti jeeyaɗo Fouta Tooro nene makko e ba makko koyɗe makko jeetati fof jeeya koye Fouta Tooro o dañi ko ceerno makko Cheikh Tidiane dañani e Algérie saabu ko bamum ko Salif Tanum nelaɗo ummi ko Madinatou Munawwara bamum jibinɗo on ummi mana ha joni ko Fas to Maghrib ko nene muɗum tan jeeya Algérie Cheikh Oumar koyɗe makko jeetati fof goni mana koye Fouta kala gaskinaɗo e Fouta ina jiide makko koyɗe jeetati walla jeeɗiɗi walla jeegom walla joyi walla nayyi walla tati walla ɗiɗi kala gaskinaɗo e Fouta a jiidani e Cheikh Oumar hay koyngal gotal tawata ka koɗo e Fouta mana a jeeyaka hen o wiyete nafoore mere meɗen Cheikh Alaji Umarul Fouti ha joni mana Cheikh Hamdoul Ghali wimo mbiɗo duwanama ɗum noon addu nduworde yiiɗa settude makko o wi Cheikh Hamdoul Ghali holi nduworde ndi Cheikh Hamdoul Ghali wimo gaddanami ujunnaje 10 ko ɗum wonno sababu hay goto wawa dañde hay buuɗi 10 timmuɗi saka ujunnaje 10 ɗum waɗi Cheikh Oumar ɗanni fayi Baytal Muqaddas ndiyeno yettima Baytal Muqaddas Allah haaji o nani école ina ɗon wiyete ko université annabi Dawouda alayhi salam mahi ɗum ko annabi Souleymana Boul Dawouda Souleymana Boul Dawouda hakkude makko e nelaɗo Allah ko duuɓi ujunere e duuɓi temedde jeeɗiɗi o rendini gande annabaɓe gila baba Adama e defte mumen tellinoɗe o waɗi ɗumen e nokku goto ko mbiyeten IFA walla moftirɗe defte walla gandal o inniri école o bammakko annabi Dawouda kala jannguɗo e école o lebbi jeegom so yalti Allah nelat ɗum annabagal hewɓe annabaɓe bani Israila jangi hen Cheikh Oumarul Fouti ari caggal nelaɗo Allah sallallahu alayhi wasallam annabagal ala Cheikh Oumar yiɗi naatde e école he yiya ɗum hankkadi koɓe wudduɓe so wona hitande ha artan wuuri uddite lawol gotol mana ha joni ɓe ƴeewa ko woni hen ɓe jalta hankkadi kono jangguetake saabu annabagal ala caggal rasulullahi sallallahu alayhi wasallam Cheikh Oumar wi naata hen ɓe mbiya natta raneɓe dañani saka an mana ɓalejo Cheikh Oumar woni ɗon balɗe ɗiɗi Allah jola jingandemo woodi ko Allah addi e leydi he holko ɗum woni Allah jaggi gorago yimɓe leydi ndi ha laaɓi tuggude e lamɗo leydi ndi ha yetti watulaɓe mum tokosɓe moni foof natti wonde gorko woni debbo noppi worɓe nanani Allah ine laaɗo mum hoddiri lamɗo o noddi batulum ɓaɗiɗo o min de wonko kewi gallam balɗe tati hande hay hunde dillani e am batulu o wi minne kay ko noon mbami leydi ndi fof tawi ko noon wayi ɓe mbi holko naati leydi ndi ɓe mbi min ganda docteur eɓe donki wileɓe donki safroɓe donki kamɓe fof ɓe donki ɓe mbi ƴeewe won koɗo garɗo ɗo mana ko ɓaleejo omo ummori en hedde ardul hijaz Cheikh Oumar ene ƴeewe ha tawana jippi mana caggal wuuro laamu ngu noddimo e wimo wonko heeɓi min o wi mi tinani mi anda o haali sifa ono wayi Cheikh Oumar wi ɗum noon o wi min jiiɗi tawde ummiɗa ko leydi ɓaleeri ka ɓaleejo oɗon jogui bolle ɓaleeje oɗon jogui oɗon cafroto leɗɗe oɗon cafroto ɗaɗi mballa min mana beele e ɗum iwa Cheikh Oumar wi ala ko mbawmi hen dey mi tinani mi yamirani mi wiyani noon kono beele mbiɗo waɗa sarɗi somi walli on mi ñaaguima Allah ɗum iwi beele oɗon jaɓa mi naata e école mo mbinomi manene mi naata hen o hay somi wurto tan mi yiya lamɗo wimo mi jaaɓi mballa min o wi holko natanmi hen no foti lamɗo wimo ko jiɗɗa o so tawi ɗum iwi haal ko jiɗɗa Cheikh Oumar wi hitande ɓe mbi heewi o wi lewru ɓe mbi heewi o wi yontere ɓe mbi heewi o ñalawma guila subaka ha yiira ɓe mbi heewi o ɗum noon waktu mon toon ɓe mbi ɗum min jaaɓi Cheikh Alaji Umarul Fouti o rutti o ñaagui Allah e inde Allah ina hersa ñagorede hen mana wasa wadde bismillahi lazimul kabir o noddi Allah notimo saabu barke annabi o saabu barke ceerno o sen mbi annabi o Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sen mbi ceerno o on woni Cheikh Tidiane Sarif radiyallahu ta'ala anhu o duwi Allah jaabi kamɓe fof ɓe gontino ɓe gonno ɓe jamiri Cheikh Oumar ɓe udditi école o naati ɓe kappanimo waktu goto nden o naati ɓe jerƴimo to nder ɗo ɓe uddi hoore makko ha koyɗe hay leeɓol gongol e ɓandu makko kanko fof o wonti koye mehe hoore fof ina waɗi yeeso yeeso fof ne waɗi huno fof ne waɗi ɗemgal pecci defte ɗe ha laaɓi nanggi kayitaji ɗi janggi ko wonno toon ha laaɓi ha wi cer ɗum waɗi joom deftere wiyetede dirɗuwol miqfar o wi lam yaɓɓadi Cheikh Alhaji Umarul Fouti min hisali nubuwati illa ismuha o wi heddanaki Cheikh Umarul Fouti e gueɗe annabagal so wona inde nde tan kono ko heddi martabuji ɗi foof Allah tottimo ha laaɓi jurrinoɗo mo yatiri caggal yani leydi hono kono ƴufa nguufa e Cheikh Oumar yalti tawi gayni ko wonno toon ko annabagal ala
kono heɓi matabuji ɗi ha laaɓi inde annabagal ala on wuuri balɗe tati caggal mum maayi Cheikh Oumar Foutiyou laamu leydi ndi wimo mi tottuma laamu leydi ndi oye mi yaafima wimom fecce leydi ndi hakkude mi tottuma en fecce laamuɗa oye mi yaafima laamu leydi ndi wimo mi hokkuma ɓiyam ndesa oye mi yaafima laamu leydi ndi wimo mi wanma mawɗo janguinoɓe aɗa janguinaɗo yoɓe oye mi yaafima laamu ɗo wimo ko jiɗɗa oye jiɗmi janguinoyde ko kolejam rema furga en mana ha joni jelo cakkanɗe ɗe jiida gaddanami tottami manami janguina ɗumen ko Allah hokkimi komi totta ɗumen oye matika jingowo oye fuɗɗi ko nelaɗo Allah sallallahu alih w sallam hunde fof ko daño addani ko ɓuuray si addani ko arabeɓe min jiɗanmi kolejam ɗum waɗi mbiɗo Cheikh Oumar Foutiyou nafoore mere o nafi en Makka o nafi en Madina o nafi en Baytal Muqaddasi ɗe gueɗe somi wi ko nafoore mere woni yimɓe hewɓe pamata cikkata mana ha joni ko konngol mere taw konngol hen fof wonɗo fawi Cheikh Alhaji Oumar Foutiyou mana o wi ɗum ɗo addanta ko enen lamɗo o wimo won sirru mo joguimi Allah ne hokkimi ɓiɗɗo debbo goto mana mawni yonti resede ɓiɓɓe lamɓe fof darti kono noon jinneji mana ina kanginimo ballami safara Cheikh Alhaji Oumar Foutiyou wimi jaaɓi yo ar ɓe mbi ala o ala comci o woni ko nder o inangi wonata ko hollaka ɓiɗɗo debbo o waɗa comci waɗa e geƴƴelle adda e hakkude yimɓe Cheikh Alhaji Oumar Foutiyou futtinimo guite ƴeewimo nden ƴeewimo e colli guite ɗi andi jinne kanƴinɗomo on holno wiyete so Allah jaɓima en kaal hono safririmu e hono jinni on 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 safririmu e